oɗon gacca hakke sago Allah sagoji men hemdade jondere men gonɗo e nder mum ko tanirawo alhaji jeli sala seydi mbeɗo jaggue dade guitanuji am mboɗo jooɗi e nder guire Yoro Samba mboɗo wondi e almudam omo jaggi e dade kolle fuladu on woni Demba Sow min Bala Coumba Moussa jaggude e guitaruji am mbiɗo fentodiri e jamaroɓe fulɓe kelenganaɓe fulɓe hande ɗo min jooɗi min kaɓani hande wonno kala nde jottaniɗa guiɗo a andat a yottanima guiɗo a yottanima moƴƴo a yottanima cuuso nadde amen e galle makko ndesan ndemin mbaddi salamuji jim pullo gorko o moosi tan o yimi bambara bisimilla e poche ji jaltina ɗo ɗo min jooɗi min kaɓani de wallahi andi min mbi haade koɗo a wertande mo basal wertan ɗum yeeso ma pullo gorko o wertani men yeeso mon haala moƴƴo jikku moƴƴo on woni Hammadou Kande immotoɗo e nder leydi Afrique ƴeeŋa e avion ngaji tappi jordi on jii golle Hammadou Kande Kande amin gokkima ɗiɗo suwonirji aɗo ƴeeŋa e otoji ma kettoɗa ŋeñɓe ma e nder Fuladu wonno adna wurde bona maade bona hoko ɓuri bonde si wona wadde ñalomaji eɗen gondi ɗo e hajja on woni hajja Haysatou Diawo ndesan hajja am kala ko ñaagui noon Allah Allah jaaɓi on dañani mbiɗen ndima gorko gonɗo sababu jonde nde e barke jonde nde e dalil jonde nde on jibinani mbiɗen Boubacar Kande on Boubacar Kande mbeɗen joɗani hande ɓiɗɗo makko on woni Hammadou Kande kañum mbiyami jol wuɗɗa hayne pullo beso ngari belɗo ƴiƴam pullo bo watta ko wattake e galle baba omo wondi e jinnaɗo makko debbo on woni Hajja Ramatullahi Balde ndesan si a nani tan wiyama debbo muñ ko hono ni ɗaɓɓete jibina ko waɗa barke si wuɗɗi wiye nandi e nangue Allahu akbar selli eyyi Hammadou am deke kala komin nananno e moɗon batte moƴƴereji Allah ɗi feeñi hande min jiiɗi min jaɓi Ali Barka e dokkede Ali Barka e haala moƴƴo Ali Barka e kuɓeje ɗe e nder nokku he Ali Barka e otoji moƴƴi ɗi e nder galle ɗe Ali Barka e machine ngaji moƴƴi ɗi e nder galle he wonɓe ganduɗa
habirɓe pecca e nder jaltina e nder leydi eɓe ngeemo hebde ko wiyete leeɓol gertogal Allah fesani ɗumen an aɗa watta jooɗade heure goto walla mbiyen minute aji aɗa wawi haccitoyade hakkude ɗo e leydi Europe en mbawa yiide duwaw jaabima joni o yima ɗo mi waaloyi Espagne sellat wonat gonga holliri a yiyan otoji ɗiɗo gaari ɗi min mbiyata ñawdi mon e ɓeydi añɓe pédal goto hakkude ɗo e leydi Europe hakkude ɗo e capitale Dakar si a huɓɓiniɗi wallay gañuma o gueyto waloyta fayora e garten e familia he par goto tawa en bofani en felbani ha e sehelaɓe ma gonɓe e nder leydi Espagne ndeysan kañum Hammadou Kande o miñiti ko Bourayma Kande omo jooɗi e nder leydi Espagne ndeysan omo wondi ɗon e ceerno Baba Kande e nder leydi Espagne ndeysan omo wondi toon e miñirawo makko on woni Abbas kañum mbiyami belaɗa han abboto metteɗa han abboto on woni Abbas e Seeku mbo seyɗanuji ƴoññami Seeku andal omo jooɗi e nder leydi Espagne hadi garan e golle Umaru Kande Bari Allahu akbar ayide ay ko ɗum jalisana Seydi wiyanno ɓiɓɓe fulɓe gimme jangge gimme jeehe selli nafoore yalti barke jalti ndeysan o yi ha hande garten e miñiraɓe makko hono Aissatou Kande omo jooɗi e nder leydi Espagne andi wonde gorko hatta ñawdu mone wonde debbo haɗani ñawdu mone garan e golle Ousmane Kande Allahu akbar omo jooɗanin e nder leydi Espagne ɓeɗo foof jamaroɓe eɓe pina e nder leydi Espagne eɓe kettode e jamaragal maɓɓe e cuusal maɓɓe e pulagu maɓɓe ta ko pullo yahoy e nder leydi Espagne walla France Italie Allemagne gartuɗa ga temdere caabije wona e jungo ñaamo temdere caabije wona e jungo nano heddo ko après e min conteneur o yottaki nafani bambaɗo wona Hammadou Pullo andi min janggani français kono miɗen kooli tisi ɓurani miɗen après domaine garan e golle Umaru Kande ndeysan on omo jooɗi e nder leydi Italie on ko miñirawo Hammadou Kande Hammadou yo Allah ɓeydu barke amin Cheikh maɗa on woni Umaru omo jooɗi e nder Italie kañum Umaru omo wondi ɗon e Cheikh Hammadou on woni Mamadou Saliou eɓe jooɗodi e nder leydi Italie garan e golle Bala Coumba Moussa Seydi koni ko ɗo fawru wino koni ko dangal gawri teddi wiya hono gandirɗa yo ko dondinoɗo o yaɓɓi ɗum ɗum addi ndu juutani wallahi
wallahi hajja aissatou am jawbanna kañum mbiyatmi pullo debbo nefowo nafoo pullo debbo mbo serketane merketane e jamɗe e jikke e jooro anduɗo ko Allah wi eko sali anduɗo ko nelaɗo yi eko sali joguiɗo yurmere e tagore bani adama hono makko allahu akbar jabar gorko ari de e ko Abdourahmane woni jawbanna Abdourahmane ari e meɗen Abdourahmane am mbiɗa andi wona a kambanal kayfan riwi naggani arti tawtade sikkiraka neldi ɓilal wona anni joɗanto suka debbo ha yiye weeti yan dote koccete ɗo allahu akbar kañum mbiyami gonduɗo e nafoore gonduɗo e teddungal on woni Hammadou allahu akbar dar koɗo jaam miɗo andi kam Hammadou am on cuwa hoyɗude kankuran e duluɗi e nde noon si gorko heewi ko hoyɗata ɗum walla ko yitama ñongu yewta ko woni laataki debbo bisimillah o yi garande e sirawu makko on woni Rawatullahi Balde kañum mbiyatmi debbo ɓe so gari belɗo ƴiƴam pullo ɓe so gari belɗo ƴiƴam kañum mbiyami danejo joom arsikaji daneji e bisimilla garten ha hande e family he ndesan ombo wondi ɗon e jinnaɗo makko babirawo makko on woni Umaru Kande e Hammadou Kande on ko tokora makko sanne garan e golle Salifou Kande e Amadou Kande garan e golle Ceerno Aliou Kande e Alassane Kande ha e de garan e golle Abdoul Bon Abdoullahi mo janggani sisina maintenant ko mata pelti o vera bismillah garan e golle Alassane Kande o yi garan ha hande e denɗirawo makko hono Ibrahima Balde e Alseni Balde garan e golle Alassane Balde e Ramatullahi Balde allahu akbar andi min mbi ko gati mbawi mogere de kala ko atudu waali fewju jemma ɗum mogere dawrata si a nani galle weeli tan wallahi ko gati goni sababu wallahi a yan ɗum haɗi welde berɗe wonno gati nafta fure si wona ɗum tan no yala bambaɗo maayi oyi allahu akbar Allah yi ndewe kam man ton kam mi ɓeydana on min mbi ɓinguel tagore banin adama a salima mantede a waɗi contre jomirawo subhanahu wa taala wallahi nena muñal ngal feeñi hande temdere fasirawo hono moon woɓɓe jibini ha heewi ñande foof eɗe wulla rafi ɓiɗɗo hoɗum min ñakoto jomirawo subhanahu wa taala ko gurdam e cellal gurdam juɗɗam e battane moƴƴe e uditare arsukaji nde gaño horoto Hammadou ha hande garten e nenira mem garan e golle Mariama Kande e Suwadou Kande e Fatimata Kande e Maymouna Kande ndesan ɓe ko nenira makko kañum Hammadou Kande ɓe fof ko famille goto bismillah nani ko Hammadou wi andi ko hoddu seeɗa haala seeɗa
bisimilla awa guitar eɗen joɗani gorko cuuso sanne tigi selli wonno si neɗɗo fanni ko fotani wallahi ko ɓuri ko ina tigga sanne anna waɗa kono cinéma kala ko duwaka ɗum film mum yaltani fodduɓe e jonde sanne fodduɓe e yewtere mari sanne o lelniɗo kayitaji ɗi ganduɗa wona fankanta ataya e jimbo ndesan o woni bala Kumba Moussa Balde weeso ngo mettani sanne mbeɗen jooɗoɗi ɗo e sehlaɓe amen mbeɗen jooɗoɗi e jinnaɓe amen mbeɗen gondi e rewɓe amen sanne andi hoddu wela ñañiru wela guitare wela weli tan ko wawde metti ko wawe min jamiri kasetaji ɗi hakkude ɗo e Afrique hakkude ɗo e Gambia hakkude ɗo e Guinée Bissau hakkude ɗo e leyɗe tubakoɓe woneɓe ndesan kañum Mamadou Djina omo jooɗi e nder leydi Espagne o dañanimi ko Diaw Balde Keita e Toɓal Balde e Djina Cukalel e Fatoumata e Ibrahima e Mouhamadou Togorama sanne ɓe fof eɓe jooɗi e nder leyɗe tubakoɓe woɗeɓe wona kañum en jooɗana jonde nde kono eɓe beltinora e jonde nde garan e gorko mbiyeteɗo Mamma Kande on Mamma Kande omo jooɗi e nder leydi Gambia gasetaji makko a rokkete ɗi e giɗo mum laatani ɗumen en du Allah subaka Allah mbeɗo fof mbiɗen mbawi muyno famille goto ndesan subakaji ɗi e galle ɗe o
yimmi bambaro bisimilla mi ɓooyi nande aɗa ara e galle heen tawi miɗo leydi Espagne omo wondi e mawna makko o woni Amadou Kande on woni Bourayma Kande o yimi bisimilla ali barka e ujunnaje ɗe e nder subakaji mbimo Bourayma o yiminam mbimo heeɓi hoɓɓe o yi bisimilla ganda mi yiyani jaliɓe ɓe piiwu kono jali sana seydi wonɗo mo hetti e suudu amen sabu simin mbi ko kañum ɓurani miɗen min gaddi kontor jaliyagal kono hakkillaji amen e ɓerɗe amen eɗo goɗɗi e makko mbimo mbiɗo ari on hoɗade an Bourayma Kande e Hammadou Kande wi ko bisimilla fof ko gotum ko Alsatou Balde woni Balde balon leɗɗe kewɗe ene wawi hedde kofunaji si ɗawi ɗo nani goɗɗo konngol yahato ladde to daara yo baɗɗi ene ɓorna tubaji walla leɗɗe ɗe ɗo ɓorna kofunaji wona ɗo min mbi si mbawɗo wadde waɗani belɗo teppere noppi kewɗi wonta ko nanta wadde ɗum e Hammadou kañum mbiyatmi Hammadou Barke Hammadou teddugal a nana simin kaali woɓɓe mbiyama ko ɓe wambaɓe mbawi mantude wala Allah wi neɗɗo mantatake e caggal golle makko e jikku makko o yimi tagui mi fonnani hoko woni sababu ndewtondiron jurmodiron genɗondiron saabu jawdi hatta mayde cuusal hatta may gandal hatta may hakkude Guiroyero Samba Guiroyero Mandu Guiroyero Bokar ganda l'islam e diina l'islam e teddugal e jikke ɗini pina hen jonde giɗo amen sanne jonde noon tigi Allahu akbar Hammadou Pullo konngol ari ga joni joni Demba so yi an si woni no debbo o arannoma jolan neɗɗo fof omo tagana mbo welana ndeke yidde ko Allah watta ɗum o yimi jantuma e nder bandaji o woni Demba so e Sénégal ndesan wonno adna wuurde bonna mayde bonna neɗɗo fof eɗo jogui ñalngu sanne ɗi min mbiyata kawaɗi karlaɗi muuroji aali dia wona nokku fof ɗi murtade
kadi melinande e radio ji e bandaji kono face à face garan combat hono na Hammadou Kande hande ni eɗo saɗi sanne won nanoɓe min simin jottima e galle o joom tela ɓaw bambeji ni nana yiyama siɓe lamdimama kam ɓiyen mi wayri ɗo wona Hammadou Kande kañum mbiyammi gorko tuuso sanne walla weehi konda omo wondi ɗon e ɓeygu makko on woni Ramatoullahi Ba bisimilla nena teddungal e ma wota an koɗo a ƴoɓɓumanda ganda ko tedduɗo ɓi tedduɗo tawɗa kala nde jaaɗa e neɗɗo o hoynima wota an lolɗan koɗo ganda ko koyɗo kadi tawɗa min tawi ɓe ganduɗa ko jamaroɓe ko cuusɓe tawɓe moƴƴere tawɓe l'islam tawɓe gandal ndeysan min jejjitani baba amen Mamadou de balde subakaji Allah o woni silifu nam min mbi sinangue wuɗɗi jungo o mbata ñiwa ala gayna ko lewru ala faayo rek wonko min ɗamini seeɗa ñande ɗum yetti mbaɗa dillere adna o fof anda ha desan baba Mamadou ari e men o lelni kalasaji o wi ko bisimilla men ganden omo welti sanne han si ɓe mbatti yiide sukaɓe jalisana seydi eɗe jokka sukaɓe mumen tawa eɓe belti sanne bambaɗo mbimi nam o yimmi miɗo ñaagui hitande foof ar e nder galle ɗe namdoɗa fodde hakkudeji ma mi yamirima hitande foof ar mi ottuma layyo fodde ko gurni ko kañum woni afo e nder galle makko o yimmi nani aɗa okke kalasaji doɓe gayi aɗa okke ñalbi aɗa okke gaƴi aɗa okke baali e beyi kono mi nanani dokkuɗo mappuji o yimmi mi rokki mappuji o woni ceerno Souley Mbaalo omo jooɗi e nder tugude waali omo hoddi ɗon e musidɗo makko giɗo makko on woni Wahab Loum e Alaji Demba Torodo ndesan puccu o Ali Barka e teddungal ngal o yimɓe ujunaje ɗiɗi nani ɓoggol puccu o a yiyan ko Ramatoullahi ñaƴata omo ñaƴa teppe ɗe mbiya kalesi huɗer nde yarim kata ɓatit jam wallay ɗeɗo compleje mbiɗa andi wona luɓam Allahu akbar ndesan
wari yaware laaɓi wonno si neɗɗo faadi e wode sutte wallahi darɗo dartinaki wona ko jiidi galle ma mettani sanne andi min mbi kala nde jottiɗa e galle mettuɗo hoɗum gattoɗa wi tawa guertoɗo ino toɗɗo ñuuƴi ɗo o ñuuƴi e keeɓi ko ñaami guertoɗo ino keeɓi ko ñaami walla tawoya mawɗo mo duuɓi temedere eɗo jooɗi e damal makko galle eɗo tappa teñƴe nanɗa mawni ndi eɗo ƴakka teñƴe ɗe wima alhamdulillahi rabbil alamina teñƴe beeli e siko a ñagotoɗo ɗan ɓendu ganda tawi probléme ñammi siko a dabbo walla nduumo yawtude ganda tawi heege Hammadou Pullo yo Allah ɓeydu barke o min ñaagoto ko gurdam moƴƴam e juutde duuɓi nde gaño horoto sabu en garti e jamanu andi minen kala ko hula haalede ko ɗum min kalata jali hultarede en garti e jamanu a metta yide suka mbaɓɓiɗo welo eɗo damroya mawɗo kono mawɗo mbaɓɓotoɗo welo e damra sukaɓe ene woodi tan yo Allah suuren woɓɓe welnu jamanu o ɓe Allahu akbar on nani Kolli Demba jambaroɓe jooɗi ɓeɗo joni tawtoraɓe e jonde nde par goto tawa en mbofani en pelɓani tokara enen poti haalde famille ko wonɗo ko ɓatto gayen wallahi ndeysan andi Bala Moussa Samba Aliou ɓen kulata deedi Hammadou on nani eyi ndesan on nani bisimilla nene allahumma amin allahumma amin allahumma amin allahumma amin allahumma amin Allah jaabini wallahi goram ayi de ayi ko ɗum woni enɗam si a nani tan neɗɗo itti neɗɗo okki ɗum wallahi ko ɗum woni enɗam jokkude enɗam andinde neɗɗo ko en gooto yo Allah ɓeyduɗen jikke barke salatul fatiha ko jiida hen ko yo Allah wat barke barke salatul o woni hawa balɗe boɗum ndesan Ramatu min beltima sabu si neɗɗo okkima jikke a weltoto sanne holliri moƴƴere nde holliri giɗo makko kañum nene Ramatu e nder leydi Guinée
gardi koni ñalloɓe ƴeewe walla mbiyen weetoɓe ƴeewe dokke ujunnaje mbaɗi bambaɗo a yii sabu si neɗɗo faadi yewode sutte wallay ngarɗo dartinaki Hammadou wi ko bisimilla men ambo wondi e jinnaɓe men e sehilaɓe mum e mawniraɓe makko hono Mamadou Salif e Ramatullahi on ko ɓeygu makko balde kañum mbiyatmi debbo mo suttani peƴƴi nawɗe luuɓani huno ko luuɓani lappani telete nde waɗani fewde beso ngari belɗo ƴiƴam sabu si on moƴƴi tan bon taw wondude hajja Aissatou Diaw banda ya jawɓe koori kaɓi wallay ko heega woni on ganda kañum mbiyatmi mawɗo debbo moƴƴo malaɗo muttuɗo lembel jamanuji ganduɗo ko Allah wi e ko nelaɗo wi sabu si aɗa jokka jokku anduɗo jokkede si a jokkimo anda jokkede si on kaɓi tan an garɗo a tooñi